Eyi, caggal yettude Allah e julde Nelaaɗo makko, mo jam e kise ñiiɓɗe tabitɗe ngoni e mum ni. E hono no njiiraten ni, eɗen tawe ɗo e nder Madina Gunaas, nokku ene wiyee Srap. Eɗen njilli ɗo gootal e duɗe Pulaar, tawi ne janngina duɗal ngal Amadou Samba Lo, gooto mo ngannduɗen darnde mum e katantaagal muɗum. E jooni jooni o, ma en ndewindo, ƴeewen holno jannginirta winndannde hannde nde, kono kadi ma en ngeto jokkondirde e makko, kanko Amadou Samba Lo, o haalna en nguurndam duɗal ngal, kono Ko kam yaraama? Ana yaraama? Kala ɗo mbiɗɗa binndol, taw sa yi a alaa a wonde. Njaha eɗen ngarta, taw ko janngireede ɓuri ni ko reenaaka walla mahaaki hakkillaaji men. Huunde kene waɗe tan fuɗɗote ko goo, ɓernde mo fuɗɗoto goo ko. Goo puɗɗotoɗaa ɗi haa ɗiɗi, aɗa yiya teemedde, ujunaaji haa million ŋaaji. Konngol noon ko heen kelme njaltata, kelme ɗe kijjanɗe njalta heen, kijjanɗe alkule njalta heen. Ganndal, Waade debbo Yero itti deesum fayi duɗal. Waade firti ko debbo Yero woni koye janngude, mbele o heɓa ganndal, o waawa naftoraade. Nde wonnoo jaŋde nde ene moƴƴi e neɗɗo fof, ene moƴƴi e mum. Haa teeŋti e rewɓe ɓe. Ɓe ngannduɗaa oɗon ngoni heen sukaaɓe, oɗon ɓura wondude mumen. Taw aan neɗɗo on, sukaaɓe ngonduɗaa ɓe taw aɗa neha ɓe e mbaadi poɗɗa nehde ɓe ndi. Jaŋde nde e walla en heen e on sifa e ndin mbaadi. On paami? Debbo Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. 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 Kaale? Debbo Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. Jooni, debbo, debbo, so a sawtini ko laaɓɗi nanta heen. Debbo. Wadde kijjanɗe ɗiɗi woni heen. Debbo. Kijjanɗe ɗiɗi woni heen. Yero. Yero kadi ko noon ko laaɓɗi nanta heen. Yero. On njii? Yero. En telni Yero o. On njii e o? Kijjanɗe ɗiɗi. Ye e ro. Ye ko hijjande. Ro ko hijjande. Jooni noon sen telni hijjande yeende. Ko ni. Ɓolo. Wonde e o. On njii sifa o e mbaadi ndi? Ha? Ɗo ko woni? Ngal gootal? Do e u. Eɗen njii? On njii de? On njii do to immi? Do to immi? Ha? Ay, o yalti kanko gooto. Wadde o, nde ceernaajo o wini, mbiɗen ko debbo Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. En mbi ɗum ko konngol timmungol. E nder konngol ngol waɗi ko kelme. Kelme e kijjanɗe. Yeru no mbiɗen ɗo ni, kelme ɗe, kala ko woni kijjanɗe ɗiɗi, ɗum timmi helmere. E nder heen noon, en cuɓiima Yero. Yero o, en telni hijjande e helmere nde. Yero, kañum woni ɗo. E nder ko helmere. Kijjanɗe ɗiɗi waɗi. Du e ɗal. Kijjanɗe ɗiɗi. Du e ɗal. E nder kanji ɗiɗi, ko dohi u. On njii, ñeemtinde ko kayeeji ɗi. Holnga alkule mbinɗen adii saamde? E holɗum? E do. Ɗo kayeeji wona? Ɗiɗi ɓutti, e ɗi tati cewɗi hakkunde. On paami? A tuggat ɗo, kaala ɗo, les kadi kaala ɗo jotto, ewo ɗo jotto, ɓuttungo wona aɗa fayi les. Yeru, so a yiɗi winde ewo jooni, ko ni. Ewo ɓurtata dow, ɓurtata les. Ewa, ɓurtata dow, ɓurtata les. Hakkunde waɗata. Waɗi noon alkulɗe ngannduɗaa, ene ɓurta dow, e waɗi ɗe ngannduɗaa ene ɓurta les. Enen ngaranɗen tan. Kono e, kañum jaɓata ɗum tan. Gongal ko wonno? Deux. Deux ne kañum ne, reedu ndu yaltata ɗi ɗiɗi, ɓuttol ngol e sewol ngol, kono loocol ngol ene yaha dow. On jii? Deux. On jii reedu ndu? Ay. On jii dow o ɓurti. Kono reedu ndu hakkunde ɗo tan lomboro ɓurta. En a, ligginaaɗi ga hokkuma ga. Ɗon. Yo renndinde ko sertuno. Itta alkulal, mbatta alkulal, kuma hijjande. Itta hijjande, mbatta hijjande, kuma helmere. Helmere, helmere, kuma konngol. Ko noon wa mahorta. Wadde ko tafen. Kaalen. Tafen. Tafen. Deux. A. Da. Deux. A. Da. Deux. E. De. Deux. E. E. A. Deux. At. A. Deux. At. E. Deux. Et. E. Deux. Et. Ka Pulaar waɗi ko fooɗi e ko fooɗaani. Ma teski ko fooɗi ko pooɗa, ko fooɗaani ko mbasta fooɗde. So teski ɗum tan, joom tampata. A ƴeewi ɗo kadi ko dowuji ɗi ngardi, voilà. Ko ɗo ko awuji ɗi walla laabi ɗe ngardi. Ɗum kadi a teske tan. Kaalen. Tafen. Deux. Deux. A. Da. Deux. E. De. A. Deux. Ad. E. Deux. Et. Deux. A. Da. A. Deux. Ad. E. Deux. Et. E. Deux. Et. A. Da. Deux. A. Da. Deux. E. De. Deux. E. De. A. Deux. Ad. A. Deux. Ad. E. Deux. Et. E. Deux. Et. Min calmini on, gooto kala innde muɗum e yettoode mum. Denndaangal ko yeeɓata ayaawo men Fitila TV. Min calmini on no feewi, no feewi. Emin ñaago on kadi, mbawta waɗde kadi abonné e nder chaîne o, waɗde kadi j'aime e partage kala kadi vidéo ji garɗi, mbele banndiraaɓe mbaawa ɗum naftoraade. Eyi tigi, Amadou Samba Lo, mbele aɗa waawi artande min e iwdi ngal ɗo duɗal? Holnde ngarɗa e maggal, kadi holno foti binndanɗe njaara toon? Eyi, a jaaraama no feewi. Iwdi ngal ɗo duɗal ɓooyi. Seerenɓe heewɓe ndewi ɗo, ene njanngina duɗal ngal. Ene koye men en ngarno njilluuji e ngal ɗo duɗal. On sahaa noon en njannginaani ngal, to bannge ɗo njannginano ɗen. E oɗo sahaa noon janngirde dartinooma seeɗa. Ɗi dumannaaji noon e ballal ardiiɓe goomu jaŋde mo Madina Gounass, woni njuɓɓudi kesiri mbaɗaandi ngam etaade taftaade duɗe haa mbaawa rewde laawol, taw duɗal fof ene timma duɗal. Hannde ko ɗum tafta ko e ɗeeɗo balɗe ko noon mbaawɗen addeede e ngal ɗo duɗal leegal Sheraf, mbaawɗen jogaade ngal. Puɗɗiɗen ɗo ko 17 ndu lewru ngonɗen ɗo, nden puɗɗiɗen ngal ɗo duɗal. Wadde fodde hannde no njiiɗa winndande ni, hannde min njaarata fodde ko alkule nayi. Alkule ɗiɗi min ngaddi janngude, gadnol bo e a, min mbaɗi heen fodde balɗe ɗiɗi haa balɗe tati. Hannde kadi min ɓamti, min ngaddi ko e e deux. Eyi, to bannge nde wonno winndande, so a waɗi ɗum tan ene jogii ko naamndi. So a waɗi winndande nde, mbela konngol ƴaañorgol, ɓe mbiya konngol ɓaarorgol, ko heen ƴaañorɗa bannge kelme, bannge kijjanɗe, haa mbaawa yaltinde alkule ɗiɗi cohlaaɗe ɗe. Wadde hannde o, nde ngarɗen, ngarɗen koye winndande ɗo wiyata Dabi Yero ɓitti defte mum fayi duɗal. Wadde koye nder heen kadi mbaawɗe ƴettude konngol ɓaarogol ngol, njaltide heen kelme, njaltide heen kelme e kijjanɗe, kijjanɗe e alkule, haa alkule cohlaaɗe mbaawi saamde. E nder heen mbaawɗen yaaɓande ko wiyetee winndande ko, wiide alkule ɗiɗi saamɗe ɗe, e e deux. Caggal muɗum mbaɗi ɗum kijjanɗe, e o mbadda ɗum e deux o, waɗa ko rokkuma. Wadde en mbaɗi ɗum, almuɓɓe machallah, ɓe mbaawi reftaade, en mbaawi winndeede kayitji maɓɓe, en mbaawi saataade, kono ga hannde en tawi ko ɓuri heen heewde ko machallah, winndi, waɗi fodde ko sohlaa ko e oɗo ñalawma hannde. So a ƴeewi deftere men wiyeteende Binndi Gandal Tarago, en addii geɗe ɗe fof. Caggal nde jaltinɗa alkule ɗe, ko adii fof kollaaɓe, ndesina en e alluwal he, holno alkule ɗe poti winndireede e kayeeji ɗi. Wadde waɗi alkule ɗe ngannduɗaa poti ko seɓɓitaade, Wonde alkule poti ko abbita dow, walla ngannduɗaa hakkunde poti wonde fotaani ɓurtude, fotaani, ɗum ne mbaawa hulde ɓe mbele ɓe mbaawa ɗum ñemmbude e kayeeji ɗi. Wadde ɗi fof waɗaama ko sabu ko jaŋde he jeyaa ene walla e almuudo e waawde fortinde e foccinde duɗe ɗum haa ndewa laawol. Eyi, oɗo sahaa kam gila puɗɗirɗen tolno ko gooto, gila puɗɗirɗen tolno ko gooto. Goonga ni wona awɗo hene heen, alhamdulillah, en njiya binndi no moƴƴi, kono ɓuri heen ko kam ko hakkunde woni. Wadde la budda kamɓe towɓe seeɗa ɓe, ɓe mbaawa yaadude e fuɗɗotooɓe, ɓe mbaawa naworde ɓe, wadde mbaɗen tolno gooto. Kadi ɗum ni hay jannginoowo ɓuri hoytude e muɗum ni kanko jannginoowo. Tolno gooto ene walla mo, ɗoon o waawa rippude heen no moƴƴi, almuɓe kadi mbaawa rippude heen no moƴƴi. So wiyaama mbinden, taw kam fof binndol gootol, mbiyaama deften, kam fof koye sifa gooto, e mbaadi ngootiri ɓe ndeftoto. Oɗo sahaa almuɓe eɓe ngona ko en limaani, kono noon ɓe ngona fodde 45 kam, sabu kala nde ngarɗen won woɓɓe ne ɓeydo, ɓe ne kadi mbinde liste o. Wadde alhamdulillah rabbil alamina kam, fodde ko njiiɗen ko kam ene rewi laawol, yimɓe ne ɓeydo, wona kam ngusti. Gila hol nden Amadou Samba Lo fuɗɗi jannginde Pulaar? Amadou Samba Lo fuɗɗiima jannginde ko ɓooyi seeɗa. Gila goomu jaŋde suwa fuɗɗi jannginde. Alhamdulillah rabbil alamina ko goomu jaŋde ari ko kadi, ɓeyɗen kadi naatde heen, ɓeyɗen soobaade, ɓeyɗen yiytaade koye meɗen. En ndewe duɗe keewɗe e nder wuro he, alhamdulillah rabbil alamina, fodde duuɓi 10 pawɗi, duɗe keewɗe e nder wuro ngo, a ɓurani ɗo kaalanmi ko, noon a tawtora enen fof mbaɗduno golle ɗe. Alhamdulillah, haa jooni ɗo ndawnoɗen ɗo, batte mum haa jooni no ɗon heddi. Batte ɗe firti ko ɓen ɓe ngannduɗaa ko janngunooɓe. Haa jooni so en potti mumen, en kolla ko weltaare, ene ciftoɗen. Wadde ko ma min njannguno haa jooni, ko min njannguno ko, wonko min naftori. Haa jooni, on potti haa jooni, en mbiya en noon. Wadde ɗum ko ɓeydaare, wadde ɗum. Ko njiiɗaa e nder jaŋde Pulaar nde, ko ɓuri welde ma, haa aɗa ɓeydi tabitde heen? Eyi, jaŋde Pulaar nde, ko njiiɗen ɓeydi welde en, alaa ko ɓuri heen, ken baaba galle, ngara e duɗal. Tawa won e ɓe ngannduɗaa, njiyata binndi, njannga e juuɗe ma. Haa njiya mbatti yiɗde binndi, njiya mbatti tarde binndi, haa njiya mbatti naftoraade ɗum. Haa hannde woɓɓe ene ngolloroo ɗum, baaba galle alaa ɓuri ɗum waɗde faayiida. Faayiida, so a yiɗi mbiya neɗɗo o, faandaare makko ne waawi o timmini ɗum ni. Njannginaa neɗɗo mo yiyata binndi, haa watta yiɗde binndi, watta waɗde haaju mum, ngam ɓeydaare e ɓural, e sikke ɓuraani ɗoon, fodde kam faayiida mo njiɗen heen. Kadi e jokkondire e banndiraaɓe, kala heen ɗo ngarɗaa, kala heen ɗo ma wood ko njiiɗaa. Sabu jannginoowo fodde almuɓe fof ɓe ni, ma yii heen sifaaji ɗi fof ne heen. Wadde aan neɗɗo, won ko njanngata e on sifa, won ko njanngata e ndin mbaadi, e garani yimɓe, e sifaaji yimɓe, gila e ngonka ka haa e fof mawɗo barkalla. Holko foti wonde darnde jannginoowo, kono kadi holko foti wonde darnde janngoowo? Darnde jannginoowo ko adii fof ko humpitaade ko jannginta ko. Ɗemngal njanngintaa ngal ene moƴƴi, keɓiniɗaa ngal ene moƴƴi aan jannginoowo. So woni ka jannginoowo, kono noon Pulaar mo janngintaa o a heɓinaaki ɗum, ɗum ma waɗat ko manki heen seeɗa. Kadi nokku mo ngonɗaa o e nokku mo janngintaa o, ene moƴƴi aan jannginoowo wooda ko paamɗaa e makko, aan jannginoowo. Wadde noon, kamɓe kadi janngooɓe ɓe, woni faayiida maɓɓe, kala nde heure o yonti, ɓe ngara e duɗal, kala ko ceerno yamiri faate e jaŋde nde, ɓe mbaɗa ɗum haa timma. So ɓaaraama kadi, gooto fof hoota galle mumen. So hooti galle mum kadi, yo janngu to galle mum, to binndi mum ɗi. So arti ga taw ɗiggi, taw waawi jokkude goɗɗum. Ko ni woni wasiya meɗen fodde ko paamɗen. Hol eeraango faade ɓiɓɓe leñol ngol? Hol e kadi holko wuurnata ɗemngal? Eeraango ɓiɓɓe leñol ngol, mbaawɗen wiyde ɓe tan ko yo ɓe tinno kamɓe dañɓe ɓe, yo ɓe tinno kamɓe alɗuɓe ɓe, yo ɓe tinno kamɓe laamu ngu, ɓe njeccito ɗemɗe ngenndiije ɗe, haa teeŋti ɗemngal neene mum Pulaar. En njii ɗemɗe goɗɗe, en limtoraa ɗe e ɗe, mbatti jannginde, en laamu ngu yoɓata jannginooɓe ɓe, wallata hay janngooɓe ɓe. Wadde Pulaar ne, ene foti yettaade ɗoon, taw ko laamu ngu yoɓata jannginooɓe ɓe, walla kadi janngooɓe kayeeji bikku taw laamu ngu jogii ɗum hono o jogitiri geɗe keddiiɗe ɗe. Ɗemngal no mbiɗa ene wuurna ɗum kadi ko hono ni jannginde. Ene wuurna ɗemngal jannginde. Ene wuurna ɗemngal waɗde rajooji, ɗemngal ngal haala e rajooji ɗi. Teleeji, e ɗemngal ngal haala e teleeji ɗi. Jaayndeeli mbinde e jaayndeeji saro, aduna fof yiɗi ɗum naftoro. Ɗum ene jeyaa e ko wuurnata ɗemngal. Ko naamndaɗo o noon, alaa ko ɓuri anndude e naamndiiɗo ceerno Baaba Kante. Tinndol, daarol, jimol, ciftol, holko ɓuri ɓadaade ma? Tinndol, daarol, ciftol, hay pefol, ɗum fof ene ɓadi en. Jooni, ɓadi en jooni yimre, ɓay ko duɗal ngonɗen, mbaɗen yimre njooɓaari duɗal. Ɓay ko njooɓaari duɗal. Ɗaɓɓoowo ganndal yawataa, janngoowo e jannginoowo ngaamataa. Kaaldatmi ko garoowo e waktu mo tardataa, tawi ko jiɗɗo nde jaŋde mo añcataa. Sinno sagam so wottiima hay ata o fadataa. Ndeena kuuɗe duɗal tawi hay gooto a yaɓɓataa. jaɓɓoowo kuule duɗal, hay so janngi o faamataa. Ko ina hebbina kayeeji, bonna biikuuji, taw ɗum nafataa. Ustude haala, hebbina nehdi, hay ndiga bonnataa. Woni ko boni ko haalde duɗal yo deƴƴataa. Siñña sirŋinoo ina lemoo ko gasataa. Yimi on ko giɗo mon, jiɗɗo nde jaŋde mo añcataa. O yimiraani yon mbeldo taw ngol nafataa. Yimiraa ko yon tesko, kala jannguɗo ma laamo ko gasataa. Yimre Kawo Ñaŋ, ko e jannginannooɓe duɗe Pulaar Jeeno. O sahaa, o ruttiima joomum, yo leydi ɓuuɓan mo, e sawtol Amadou Samba Lo, Naange Leñol Ɓuuɓ. Allah jaaraama, on jaaraama.